kere sene totuma toto tamne ye chito mingalo kimimbira da hazidomi mingalgo kemimbira mi handani he pulka mi handani he nene we come lawal jam yare tehen ko sese kunu de duwa tampani handani no dal kamada hadana unange fode I said dal kamada hadana unange fode Iki futuan aku tuh mau. La. Ijam. Sel, kamu. Batai kon. Datang ber. Asyik. Atsuri. Batai kam. Alhamdulillah asal. Jamun. Damsan. Aur masya. Datang ber. Abai kal. Dejo. Aurun. Alhamdulillah asal. Jamsan. Damsan. Abai kal. Sel ha. Aurun. Datang ber. Abai kal. Atsuri. Aurun ni. Orang gonda hen bifma. Haide orang yang mengerangan di jabu hen. Ko e da hu. Ala wairam non. Mara do tufu mon. Ala dum do acu dum ko afru wa wondo en. Afruwa. Dum watte ko hoy. Dum won tan tu ko tan jira culum nen bada. Furo tan angini won morlo mor. Dum don. Kanim de wondo en. Walla waira. Minan do de. Adseli. Badai tam. Modo masha. Yo jogal his. Ndeysaan. Wala sama rew mo no rende. Wasilin wodo. Wasilin. O wasilin won. Awaira mon baginya. Badai kon. Hasil kam. Ho. Ko tubang maral fela no fadde ko juum ko pointir dala. Ni. Sa. Wadi yimbe tan halan da wa fam. Her wadi yim kalmu jida cikra ko takkere jogi. Dum tag non comim de la pat de gumi ko sin. De for jida lo gumi ko sin. Sin kay way kerelum. Wonnon sin na kam be kal aduno jida do kam buri wan mun koy. Moi joue. Pourquoi pas me jouer? Je vais aller moi. C'est sûr. Tiens. 5. Ko na min jeno bulo. Wande wa. Anyo la ko. Chai wande. Ni wala mi LT6 o. Ando ya ko na haaju made. Nga ngondo da. Para ko mbada for rido ni sa for rido no concours ma. Gafara concours. En tout cas, on est dehors. Il est pas de rien, mais on préparation. Mais la série, des fois, tu comme combien on va donner. Série. Combien? Intéressement ni. Wala non sam de jew. E jew dogi ses wat ses. Trop mu yew yelti concours na way. Dum do joy. Ara do joy. Uy, tan. Demgal magalo jogar haddum tanci. Tan wan da asi kam denga inshallah. En tan bor wonde ma. Ya Allah. Uy. Inshallah sayra. Concentre trop. Gala Sin problème. basa yaru ni do yare berlo woter ka dañaw de. Bima ko rek mulan tan bor wonde ma an. Mulan inshallah. Inshallah. Asi kam ya. Yeah. Nata duna de mate. Wato wonti ende ko non video show yayi no. Dimo kento to je. Nen, trasim kedram se do na tudo ba. Sedo holde macceru ci. Non. Kana dum haran min bi non kara do. So ko an won sikla. Kenya kedno sa wonde sikilma a hala dum sa yidi hundi il faut kalna dum hunde hawa an lu hunde ne ko fi. Haran ni non mo subte ko ne arbo.
mo ardo non min non do ardo de bi wadi makko do barde woni min mi fidi yiddem da joni non mo ardo so ari do o sod do en kay min kay bidiya gal mabbe do goydi ndiyam midi yidim non kay kampo non so ari do tan hono ko ndar walla homo yaha mo lemo no lemorto ni tam dani kanko ko puddi naade joni non nyaay jaw ma ha fer ma sab pula bi ma fer gor yonta ballo ndiren peeji ande mbiɗen to gonda do ka zuudu ngurna maron ha tim dum tagino joni namnoma hen sa andi hen tan mbawde wattanam heb dum tan hande kanko mbaad ko pettul life ma jodi life am kam ko pettum to ma jodi mbiɗa andi an kay ham yima suku debbo kay mi jim fam to mi yidi non kay tan kay o barda suku debbo ni hen kanko wira ko Jenabu ya Jenab om ardo om ardo kay so ardo tan wodo bumni ni salmu tan mucca dum don ni tan yam umme bernde fof fay koy bernde la dum mon wi dum wadi bidani mbadan wani sarmu kay non woni dum do sarmu du woni kom no waxal ne wadirta pour tan wa tan système gestude matta sarmam tam sarmo gorko so yidi o fo tiida hala min dum jinno non gorko so min non haali ko min non arda don min manki wadum sarmi sarno so ari do ran min kewmo tan ko widem tan holko jidda en sa itdo baslina mi totto mi tiker mu tam toppu min non mi wada dum non bidani kam ni wana muccatuni ma Haru may rek Antoine Pedra sel rek inshallah mira man ko do wala ko bisla jour c'est an ke ponta dum sax mais pourquoi pas me ponta dum madam wat concours mi mbade yanana ko yan ni to ya bal ami hulana al hula mi wala mi ban ko hulan ko ana fatan hul kan c'est mo yalla neewon anga ni woni fi mami wonni koma 3 jogi ala am pour l'argent mi gam ñolam ga yoni ga parce que affaire o mi européen nga jam sen do nice a joanjo problème ne wuli ga kagula ni anka ñola anka fudi do wuldi be graw mi tiri dina nak mam fon période ndax wonno spari wu par ma ngalla tayo ay ko na problem chéri ma ça y mi duno ma de jaba Juma à cause d'où n'a pas de concours moi ça fait un film primel fond mais faut permel faut ma mi jouer li do ma pime ñola da ngone ngule da demi jour mi jour ñola da a jour c'est tangita demi jour parce que nga jam sari join am commando ko demi yeb tel ba kay tala yeba en commando wonni on kay fikul ma rek deja Ye biasa sekarang, aja, dulu, ay wudi. Gapot mi yaltu di der. Tufara, jataw lu. Yow mbeddo ma way. Jataw lu min ko. Madam ar wallahi. Ko ngema. Jonal sna, problem jonjo. Mi juwan, at mo luma. Na tan ma jara ma jara. Jonjuan. Madam ar wallahi yamar ko lijitam do mar. Ngoyma ina ngata. Madam ar. Ya ka fi sa lo. Kumine ma. An ngoyma ka jadde. Madam ar. Pertanyaan Ça va? Seligam. Chérie. Oh, masyaallah. Sabar Justement. Moi je suis comme ça. Ça va? Oh, masyaallah. Inch'Allah. Yang tani. On peut tourner on peut dire ça. Anda nam sonde no foti ongle goto. Ongle de min jeya dum ko temet tak min jeya dum. 300. OK. Donc essaye tandem bleu. Donc parce qu'il y a un chocolat. Ko bulo chocolat. Comme qu'il y a cette des, les chinois. Ah, ko bulo chocolat. Mais OK, merci. Ala, banam debbo wana non kay. Comment? On do kay hada way dum tan ni nawdi. Non, jara achrek. Ala ni tan. Non, achrek. Jara, merci beaucoup. Fan fer ni ma jawten non. Ni ma ba ko jam. Ko jam kay.
Pular wima so fondu diwi jurima ma oppi yimɓe fof tan fondu diwi jurima ma joni an holno mbawɗa wadde tan fondu wara ɗum walla fiya ɗum fondu so tawi mi jurima ma sa dépayno arde mi ari on teere mi jaggat ɗum taw ko teede tan ari tan o jure ma joni holno mbawɗa wadde mi jaggat mara par ce que mi anda mara ko soit ko ɗum ɗum walla ko ɗum après mi jaggat ɗum rek wadde joni neɗɗo noon so wonti fondu noon neɗɗo wonti fondu hen kam ala sabu ko pular rewi ɗon noon ɗum moom ko haala ngo déjà kam keñi ala fat min ma tan jewtan seeɗa sabu noon min jim tan ko mbeddema pulluji seeɗa tan aɗa jaabo kam noon déjà min fularo man woddiyani hen nak neɗɗo noon joni neɗɗo kam so yiiɗi fitti fonduji neɗɗo so yiiɗi holno a nanggat a riddat ɗum walla a nanggat ɗum mi famani haala ma ka heƴƴengal gotol mi anda kalta heƴƴengal gotol mi anda ko kalta heƴƴengal nden hen ka bawɗo pular noon sabu no mbirɗa tan heƴƴengal ni tan mbiɗa andi an ka bawɗo pular parfois arata kono joni neɗɗo joni comme neɗɗo joni yiima yiɗima wona joni poɗɗa ko jaggude ɗum sabu noon fondu noon firti joni ko neɗɗo o non neɗɗo holon genre neɗɗo e on neɗɗo to ummi ko lon genre neɗɗo to neɗɗo baɗɗo costume neɗɗo baɗɗo costume ba abo neɗɗo baɗɗo costume noir walla blanc costume ɓaleejo tan ɓe kaal ɓaleejo yan haala ka wadde ça veut dire ko an ne wawi wonde est ce que a ƴewtin kalta ko a ƴewtin kalta ko ni sabu koye on ƴewtiɗo sabu kalka ummi toon woɗɗi pullo so fama ça va alhamdulillah tawfiq nice pourtant wawno ɓennondirde non c'est bon wallahi koye kursiji gonɗon ayi ko juste a noddi kam tan bammi vite fait min ar quoi kam ɗiɗo temps uji wirtat tan ɓenna hannde kam ɓe noddi matama ɓen nder galle anda ko noddirmo wallahi sérieux ne woji mais ay mi hulga mbako jabba jambol wallahi alhamdulillah yo Allah ɓe jaam juste tise hannde caggal Allah ene alaɗa mo keddiramen gurdam ko 2 personnes woni an e Dieynaba tu vois eyi ko ɗum waɗi mbaɗa yiiɗi ƴettu décision kadi avant mbaɗa applique décision o hami haalditema ɗum tu vois après sama haalditema kadi mi haaldiri ɗum e Dieynaba mais juste ko an woni gorko mbimi adiro e ɗum e ma ko entre mes Zahra yimɓe fof en jii no wayi kadi en gandi no wayi machallah tout est ok ala ko manque hen tu vois eyyi ko étape naati yalti o oɗon étape jiɗmi diwtude je wattude ɗum e chéri bon mi haalanma ɗum pour mi ƴeewa hen miijo ma an e hoore ma pullo haali jeeguma hakkude mi an ko wonno hen hakkude jeeya kam mi sooda te en plus aduna kam ɗo ko soodi onglude mi yeehi ƴeewi namno ma tan gueɗel goode hollo jilli waɗi coggu walla ala coggu mo jimo jilli ton gilma de toute façon min mi arde ma haala mbeɗa mi yaha yiiɗo ɓe giɗi ɓe gandum kam min ma kam mani kaldu kam o suuki debbo mami hawɗo noon giƴam mo noon holko noon layirni wona noon sabu min ala fof mi waɗani fof ronki tan arde somo wawi woɗo addu winda ɗum ɓuuri so windi ɗum kam o windiri noon kam o windi ɓuurat hono ɗeɗo gueɗe ko sugre kew boni haɗa mbawi haali noon kam hel ƴiyal ngal ƴiyal kam mbiɗeni wayi tiiɗi so ala jambere walla ala jaasi c'était une bonne idée kardi fof alhamdoulillahi rabbil alamin quoi jetta hen Allah no fewi caggal nde joguiɗa ngoɗo miijo quoi min e hooram ɓooyi miijade ɗum mais bon ɓat tan kam nanngude miijo ma ñooxa Allah walli yande pular wiyata ko yande hawre tellare quoi si ne woodi yo bon minen ma kam aɗa anti ko guila hanki hande arani quoi wallahi ne woodi on est des amis depuis ke sukaɓe ha joni Allah waddi men quoi eyo donc hande en gonti famille quoi ala ko mbaɗenmi komi haalnanimo ala ko mbatta ka haalnani kam eyo donc nak ɓaade tan a joguima goɗo miijo mbawam tan ko tawdudema hen kadi en plus kadi ɗum ɗo ko hunde fonde waɗede guila ɓooyi ga ko hunde fonde wadde an hande duuɓi ɗiɗi hande wona balɗe ɗiɗi vraiment donc ɓooyi kadi Zahra yimɓe fof ne gandi ko neɗɗo moƴƴo quoi surtout wallahi ko neɗɗo moƴƴo kadi en plus an tan e Dieynaba goni galle so tawi a waɗi ɗum joni kam ma dañ jewtidiɗo a faami ɓuuri tan kanko sa dawi kanko heddoto ɗon des fois mi rewa galle mi tawa ɗon Zahra ne wonde makko walla ar salmindemo ayi ɗum ɗon machallah ne welami quoi ça me fait plaisir quoi a faami donc o arto jooɗo ɗon tan ɓuuri o artano o hurto rek à bonne fois rek a faami ɗum ɗo foti waɗede ko guila ɓooyi quoi alhamdulillah rabbil alamin nak
ɗum ɗo ga en ɓubtinta ɗum ga en jawna tan mbaɗen ɗum inchallah ƴeewen wadde ɗum donc joni arana mbatten woppetindo ga mi rito e jeena mbaɗen no mum fuɗɗo haabde min ka pour min ta yiɗa waɗani gara jaden ni anden no jeynaba jaɓata ɗum wonɗum ok ala po noon yeewi noon yeewi mbaɗen noon rek afto inchallah jogi ɗo courseji pour mi wadde eyyi comme an aɗa wawi continue courseji ma comme ni ɓurno yodde mbaɗen kaldi en ko heddi ko eɗen mbawi course ɗum e téléphone inchallah min ga hande weltima fewi quoi sérieux non sérieux momi artu ɗo inchallah kullum gilma wiide wata naata hen ni momi artu ɗo haala e dara ok woti haydara ok nice